Eɗen ngarti hannde e nder nde ɗo tonngoode ngam tonngude e weleede Allah yeewtere nde puɗɗinoɗen ko faati e jettooɗe. En etiima rewindaade jettooɗe iwdi mum. En etiima hollirde won leƴƴi ɗi ngalaa jettooɗe, hay e nder leñol men won e leyɗeele fulɓe ɗe ngalaa jettooɗe. En etiima hollirde e nder nde ɗo yeewtere wonde yettoode ina egga. Maanaam, neɗɗo ina waawa samminde yettoode mum, tuugnaade e ngonka makko, woni contexte o. Omo sammina yettoode, sikkaani ko ndeen ɓuri famɗude doole, o ƴettita yettoode nde o tawi, sabu heewde ɗum ɗoon doole, hay so tawii nde o ardunoo nde ina jogii doole to iwnoo to. Neɗɗo ina samminira yettoode sabaabu dañde caɗeele walla gacce e won nokkuuji, egga oon ɗoon nokku, yiɗa majjinde denndaangal gacce ɗeen ɗoon hoto ndontude e nder leñol mum walla e nder enɗam. Yettoode ina samminee e dow hareeji, so poolgu waɗaama. Kono kadi gaa gaa neɗɗo o amdaade samminde yettoode mum, won nokkuuji ɗi ngarata ko yimɓe ɓeen ɗoon ɓe tawata ngam yiɗde halfude mo e majjinde mo, lasli ma, ko kañum en mbaɗata feere haa tottu ma yettoode mum en, njejjitina ma yettoode ma lasliinde. Ɗum tawata ko garɗo mo heewaani doole, tawɗo geɗe peccaama, ɗo jippii fof walla ɗo ari fof, ɓeen ɗoon ina etoo waɗtude mo e nder mum en, kono noon ko ngam halfude mo e nder mum en. En paami kadi yettoode kala ɗo lammin ma, won ɗo macolintu ma. Ɗum ko njiɗɗen wiyde ɗoon, ko hollirde wonde yettoode, yimɓe potaani ɗum fiitoraade becce walla faarnoraade haa won ɗo ko ina njejjita, won ko ɓuri ɗum tiiɗde. Ngannden kadi won jettooɗe, so tawii kaalaama tan, joomum en ina mbaawi lawaade. Ɗeen jettooɗe laatii ko lawirɗe lawotooɓe yimɓe nawta ɗumen, so wona e hinnde mum en walla e wona leñol iwdi mum en. Won jettooɗe kadi keerorii tan won kinɗe, ɗoon ene etiima yaajnaade ɗoon. Kono kadi yettoode ina waawi waylo waylaade, joomum tuumee nde ɗo hinnde, tawa wonaa ndeen ɗoon hinnde. So en ndekki yeru, kala mo mbiɗa Lih, wiyaama ko yettoode iwndi e safalɓe, ina gasa wonde, kono noon ko ɗum daartol addiri noon. Kamɓe yettaaɓe Lih, won ɗo ngarata ko ɓe tooroɓe, ko ndeen hinnde ɓe ɓuri waawde faarnoraade, ɓuri kadi yaajirde ɓe. Kono won ɗo ngarata tan, ɓe ngontat subalɓe, won kadi to ɓe ngontata seɓɓe. So a ari e nokku biyeteeɗo Mbaakna, ina woni les Dumngo Wuro Alfa, ma taw ko liiduɓe Dumngo Wuro Alfa, taw ko tooroɓe ga ngontoyto subalɓe e nder e Mbaakna walla e taariiɗe. Ko hono noon jettooɗe goɗɗe. Hannde won ɗo tawata aan aanɓe ina ngoni subalɓe awooɓe. Ɗum holko hollirta? Hollirta wonde wonaa yettoode nde awnata neɗɗo, kono noon ko meccal neɗɗo o ittata yettoode mum aadanteere nde. Ko jiidaani e ɗum ko, ina waɗi ko tuubakooɓe mbiyata équivalence, woni jerondiral jettooɗe. Jerondiral jettooɗe noon, jettooɗe keewɗe ina njogii ko jerondirta. Yeru, so tawii a wiyii Diop, yerondiroyta ko e Traoré e nder leƴƴi Mandinkooɓe walla leƴƴi goɗɗi. So a wiyii Ndiaye, ko kañum woni Diatta to Joolaaji. So a wiyii Sy, kañum woni Savané, ɓe mbiyani Sy Sawaande. Kono kadi won to wiyetee Sy Savané, yettoode nde to bannge worgo to ko Sy o wontoyi toon Savané. Ko hono noon, so a innii Sow, ko kañum woni Sidibé, kono noon a yaltat leñol, naatta e leñol gonngol, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ɗum ɗo kadi ina waawi hollirde en wonde jiidigal jettooɗe. Goɗɗum ko poɗɗen tonngude e nder nde ɗo yeewtere woni yettoode So tawii a yiɗi anndude ɓee ɗoo jeyɓe nde ɗoo yettoode, hol leñol ɓe ngol njeyaa, aɗa waawi yettude yettoode nde yettoode mum. Maanaam paamen yettoode ina jogii yettoode. Hono no mbirata Li Buso, hono no mbirata Dem Sala, hono no mbirata Ba Pullo, hono no mbirata Jallo Jeeri, hono no mbirata Sow Pullo, hono no mbirata Dem Sala, hono no mbirata Jeng Sala, hono no mbirata Sal Baalo, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Nde yettoode heen fof no jogii yettoode mum. Ɗeen so kaalaama, mbiyaa ko ɓe Fulɓe. Kono kadi won jettooɗe, so en ngaskitiiɗe ɗumen e jettooɗe men tan, eɗen mbaawi, hay so tawii hannde ɓe tawee, ɓe limtee e Haalpulaar en walla Fulɓe, to iwdi maɓɓe to ɓe ngonaa ɗum. So tawii a wii Gay ko mool, Gay moolo, moolo o nawtiiɓe e meccal maɓɓe hono awo, hollirde wonde ko toon ɓe ummii. Hay so tawii won wiiɓe Gay ummii ko e Gay ɗo ɓe coggatnoo, ɗoon noon kam toɓɓere naamndal mawnde no woni ɗoon. Sabu nii kamɓe Gay ɓe ngardi koye tiitoonde maɓɓe, ɓe ngardi koye teen maɓɓe. Teen o ko lefol ngol ɓe itti Waalo Barak, ɓe ngaddori ɗum haa ga e Fuuta e kala to ɓe mbaawnoo yahde. Ina anndina en kadi won nokkuuji e nder Fuuta ngam tonngude yeewtere nde, denndaangal jettooɗe leydi Senegaal eɗen mbaawi wiyde ina tawee ɗo. Ɗum holliri en wonde won heddinooɓe e Fuuta calii yaltude, kono noon Fuuta ɗemngal mum ngenndiwal wonde ɗum Pulaar addani ɓe kamɓe koye maɓɓe waɗtude haalde ɗemngal ngal haa ɓe ngonti Haalpulaar en. Ina gasa taw ɗum fuɗɗiima gila e yonta deeniyankooɓe, kono ene jokki haa ɗo ɗo ngonɗen. En kaaliino nokkuuji mbaaɗi no Fanay, mbaaɗi no Donnay, mbaaɗi no Gamaaji, haa ni e nokkuuji goɗɗi ɓurɗi woɗɗude, aɗa tawa toon jettooɗe keewɗe sanne, tawa kadi ko jettooɗe heen sahaaji so a haalii, mbiyaa mataw ɓe ngonaa Haalpulaar. Aɗa tawa toon Juuf, Fay, Ngom, Caw, Leñaan, Manngaan. So en mbiyii Manngaan, eɗen nganndi Manngaan, helmere nde e nder Jolfe firtata tan ko ferde walla perɗo walla peroowo. Ɗum haalii hoore mum. Kono kadi jettooɗe ko wayno Saar, eɗen nganndi to iwdi to, eɗen mbaawi wiyde ko Caareen, ko ɓe Seereraaɓe to bannge iwdi. Kono noon e nokkuuji keewɗi hannde ɓe ngontii Haalpulaar en, taw iwdi maɓɓe ko ɓuri ko ene heewde ko ɗoon e Lollungu ɓe ummii, ɓe heen payi Ɓokki, heddiiɓe ɓe payi Ŋawle, heddiiɓe ɓe keddii ɗoon, ɓe heen carii, woɗɓe ɓe naati e nder jookli leydi Senegaal fof. Eɗen nganndi kadi ɗum ko hollirta wonde ko ngootaagu e jiidigal leƴƴi Senegaal walla leƴƴi gonɗi e nder tummbeere men nde fof. Yettoode wootere ina waawi jeynude neɗɗo e leƴƴi keewɗi. So joomum wiyii mo njettaami ko Njaay, njettaami ko Caam, njettaami ko Joob, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen, omo waawi wonde Pullo, omo waawi wonde Jolfo, omo waawi wonde Seereer, omo waawi wonde kadi leƴƴi goɗɗi. Ko hono noon, aɗa waawi, aɗa yaha tawa e nokkuuji sooninkooɓe, Fulɓe wontuɓe toon sooninkooɓe, tawa ɓe njettetee ko Jallo, ɓe njettetee ko Bah, kono noon ɓe paarnoraaki wonde ɓe Fulɓe, ɓe paarnorii ko wonde ɓe sooninkooɓe. Gaa gaa ɗum kadi, wonɓe ngannduɗaa ɓe, so tawii jettooɗe men kaalaama tan, ina anndaa to lasli e to iwdi, ɓee ɗoo njeyaa ko e leñol Fulɓe. Kono noon, nde ɓe naatti e leñol Fulɓe kadi, ɓe ndokkaaka geɗal ɓurngal teddude, heewɓe maɓɓe mbiyaa ko jiyaaɓe. So a ƴeewii jettooɗe mbaaɗe no Kulibali, jettooɗe mbaaɗe no Konaate, jettooɗe mbaaɗe no Koyta, jettooɗe mbaaɗe no Kuyaate, jettooɗe mbaaɗe no Baccili, jettooɗe mbaaɗe no Daraame, ɗee ɗoo fof ma taw to lasli maɓɓe ko hakkunde Mandinkooɓe e Sooninkooɓe wontuɓe Haalpulaar en. Won to ɓe ngari e won nokkuuji, ɓe keɓi geɗal, ɓe keɓi fodde, ɓe njanti e kinɗe laamotooɗe walla kinɗe jogiiɗe geɗal e nder ɗiin nokkuuji, kono ko ɓuri heewde e nokkuuji men, ɓeen ɗoon jettooɗe men lawii ɗumen, ne kolliri ɗumen ɓe ngonaa ko Fulɓe to lasli maɓɓe to, kono nde ɓe naati nder Fulɓe ɓe, ɓe nattinaaka e kinɗe mawnuɗe, heewɓe maɓɓe ni mbatta ko jiyaaɓe. Ngam tonngude tan nde ɗo yeewtere, ko hollirde wonde leƴƴi men fof njiidi, enen ɓaleeɓe, iwdi men kadi ko ngootiri, jettooɗe men so tawii ina wayno paynii en ɗo, ina pooƴna en won nokku goɗɗo. Ɗum ɗon noon hollirde wonde ken fotɓe jogaade fiɓnde wootere, wonde ngootaagu. Ko ɗo tonngoten nde ɗo yeewtere yowitiinde ko faati e jettooɗe. So welii Allah, yeewtere men ariyoore, paaɗen koko faati e gure Fuuta, inɗe ɗe holno ngarti wonande ko ngannduɗen heen, e holno ɗe pecciri to bannge province uji gonɗi e Fuuta. Ɗum ɗo min tonnganno on e nder yeewtere mon Boowal Ganni, Renndo Pinal e Neesu.